Faty Bari debbo mo dulumaji dembe walla nawtamo ha toon to ɓuri sabbudu sagoji ɗiɗon ne deggi ɗo e mahame jagulaɗe ko adi fof ko salminde bandiraɓe juurade e yettude ɗumen kadi dendagal mo ene yeeɓa ayawo Olyvizion taw kadi koye gardagol birom Alsane eɗen beltanoɓe no feewi no feewi dendagal kadi mo ene yeeɓa en mbi ɗum jaam e kisali muɗum e mbi ɗum kadi assalamu aleykum wa rahmatullah. Eyyi min komi animatrice toon to RTS Matam ɓe heblo toon jewta yidde e yiɗede fof ne hen sabu so tawi aɗa waɗa hunde yimɓeɓe ene jinma hen annene mbawata ko yidde ɓe nder koɓe jinma ko ɓe tawno Pulaar wi ko juuɗe ɗiɗi coɗodirta ne laaɓa kadi so tawi neɗɗo wima min mboɗo yiɗma tan gañimama ala ko mbawɗa yobde ɗum kadi so wona min ɓuuri walla yo Allah yiɗi sabu yidde tam ala ko dañi ɗum haydara sabu eɗen gandi poɗɗon Allah subhanahu wa taala hakkude makko e ɓurɗo ɓurnade e windere o wona jiidigal woni ɗon ko yidde woni ɗon wadde jidde kala ɗum naati fuuri. Alhamdulillahi rabbil alamin eɗi jokkodiri e yimɓeɓe nde tawno so tawi a woni neɗɗo rendo a faltota ko ɓe jokkodirta kala neɗɗo aɗa foti wawde jokkodirde mum kadi kala jiɗɗoma aɗa wawi jokkodirde mum nde tawno faltogol wawa wonde ɗon wadde kamɓe foof e ɓene ɓelde. Pulaar wi duñede deppo e cowodiri yalla jomum wonde e ɓerde jeɗowo. Pulaar rutti wi humani laana bonnere guesa. Pulaar rutti kadi wi Pulaar wi wodani jiirde ko assindade fata kono wona darade ina wiya ene haala keeri guese. Pulaar wi ko ƴakka moɗa nafaji saka ko longta ko. Wonno ɗo ko yimɓe tato caam jaajaho e sosoho. Sosoho noon ndeysan kanko ko bañowo o yiɗi noon wadde moƴƴere nder wuro ngo fodde no yimɓeɓe mbaɗirta ni noon waɗi saaha goto o yeehi wañoyde o dañi pooli makko ɗiɗo aadi pooli ɗi noon o wuufi hen ko invitté imam mabɓe joni noon noddi imam o pour yo ar ñallanamo hande o defa pooli ɗi beele ma ñaam hen joni noon o totti joom suudu makko o haalni ɗum no yarini imam ari ñalli ɗon jooɗade juuɗi ɗo noon debbo o nde goram kañum woni caam o debbo o kañumne ko ɓayruɗo ñamde tew ɓe defata ɗo saaha foof itta hen koyngel saaha foof itta joni noon ha gasi aronde gasno noon o fewji feere par ce que omo andi so gorko ari koɓe dañjoɓe probléme o ari imam o wi ɗum an kam imam ko joƴƴinma ɗo o wi mbeɗa fada neɗɗam ha ara wona neɗɗam wi hande wima aɗa wottono ɗum o wi imam sa mboɗo fewji aɗa nana wat feere doga ay oɗo badɗoma ɗo invité he ar gottoɗa ko baddaɗo e neɗɗo ko biyaɗo yo heɓ nofru imam ko nofru imam o ko baddaɗo e mum yo heɓ nofru imam yo taƴ ɗum on ko yamira hen imam narani ngol jaam hafti doyi joni noon nde gorko ari nde o haalani gorko o wimo ko imam woni o wi imam kay waɗi bone yaade pooli ma ɗi o yaade pooli ɗiɗi omo riddamo imam daro hayso wotour kam dokka ham hen imam wimo ala ɗo kay hay sinno sa heftimamani noppi ɗiɗɗi foof aɗa wawi taƴde ƴakka eyyi joni noon kanko kam ko ɗum woni probléme o ko soso e caam e jaaja joni noon yimɓeɓe noon yooɓe ƴeew hol hen ɓurdo jiiɓade. eyyi kongulam cakkitiɗgol tan faade bandiraɓe e ko weltanade ɓe no feewi e kadi wiide surtout bandiraɓam rewɓe ɓe nde ɓe ɓeydata cinnare
ɓe ɓeyda darde nde tawno jonde nafata hay hunde kadi kala ko jiɗɗa wawma surtout eɗen gandi ariyagal no way musde debbo hunde foof ma jomum nan ko boni hen koko ɗumne koko boni tan kadi jomum en kewi wiyede hen te taw wona ɗum imminma an ko imminma ko aɗa andi ko imminma ko ko yidde ma woni hen wadde noon so tawi yidde ma woni e hunde aɗa foti tinnade ɗum jonna ɗum ngarɗina ɗum ha feewa to yimɓeɓe coynoto ma ɗo tawa wona toon gonɗa an aɗa andi to gonɗa ɗo aɗa andi kadi to powɗa koyngal ma ɗo te tawno wona golle addata bonde ko gollal ngal wawi wonde foof to banggue fannuji kono mbiɗen ni so aro walla so banggue radio ji ɗi rewɓe wonɓe toon rewɓe kadi yeeyoɓe walla ko nandi hen taw ko rewɓe dilloɓe tan añɓe kadi daɗede añɓe ɓuurede ɗum ɗon foof noon ko tinnare wawi ɗum ko nanete hen ko an ko jiɗɗa ko wonko jiɗɗa ko aɗa andi ko fandare ma ko aɗa andi ko doganta ko aɗa andi ko diranta ko ɓamtare ma saabu wiyoɓema ɓe hay hunde ala ko ɓe jogarima ko ɗum ɗon ko ɓamtare no jiilotoɗa nde jaɓi ɗon ha tiiɗi